Kala ɗo ɓii pullo woni, en tawi ɗum ɗon, en calmini ɗum calminaali jaaride e needi. En mbaɗino ɗo henne émission meɗen, haaldude e sukaaɓe meɗen jaawinooɓe hono Sisa o. Banndiraaɓe noon mbino yen duttito heen no feewi, kono haa hannde wuuri so ko rufaani, men ngartoy heen. Kono hannde ngartuɗen kadi koye sukaaɓe meɗen yarooɓe ɓe. Hol tuuyaawu mum mo ɓe ndañi heen, haa ngannduɗaa ene jarani ɓe hannde bonnude aduna mumen? Sako ɓii pullo won ko anndiranoo ko heewi, kono kay wonaa wiyde ene yara. Te kadi min muusi kam tan, ko ɗum ɗoon jooni wiyete e he ɓiɓɓe fulɓe. Yalla, ko noon. E he haal pulaar en. Wadde haal pulaar en no mbaano adan. E yimɓe men no mbaano ndeen. Ɗum hannde jamaanu way kono ustiima. Feccere heen kay. Sabu hannde jibinaani jooni nde, ko mbaɗata ko mawɓe men ndeen cuusaano. Tout ça, tout ça, tout ça. Wadde hannde min ɗum no muusimi, haa min nganndanɗaa hoore ma muusimi, haa min ƴetti heen dental biyetengal Daraniiɓe Leñol Fulɓe, ne darni sukaaɓe. Kadi hamin nodda banndiraaɓe hannde ko wayno mooɗon ene pinndina sukaaɓe, ko wayno mooɗon kadi ene taxa kala suka naatnooɗo e heure ene yalta heen. Ɗum noon min mbeltanimaama no feewi, yo Allah ɓeydu baawol ngal, Allah ɗaccin ma kadi e sago ma, sago hoore ma. Ɗum noon ko ɗoon ndeweten. Calminen banndiraaɓe meɗen fof, ko debbo mo Duumga Boosoya jooɗinooɗo ene waɗa noon yeewtere mooɗon. Émission men Ngonka Debbo e Renndo men.